E nder nden windandi nde fedde darininde haqqe bani adama e nder leydi Guinée Bissau sofni wonde ko hoorejo PAIGC Domingos Simoes Pereira waɗa e galle denaɗo mbo yaltata e makko eteɓe kolli kulol maɓɓi woto ko yadata e kan gonko tabitinede e dow makko kono haɗani fedde nde yotni goppitogol makko e kaso caggal ko ɓuri lebbi ɗiɗi ɗi o dumbino eteɓe mbi ɗum ɗon ko dawal fewde artirgol leydi ndi e laamu potal nde fedde ina nimsi e koɓe mbi ko yaɓɓugol haqqeji bani adama en wasgol ɗoftade sariyaji leydi ndi kame sariyaji winderyankoji jowtiɗi e nangugol yimɓe ha e dumbirgol ngol no foti yarudi Domingos Simoes Pereira e koɓe mbi nde o udda hay hunde hakkeji makko o tottaka gil eta batte no sariya hani daronorademba walla no koreji makko kani ardude ƴewirdembo toon ha e gueɗe goɗɗe ɗe gonaɗen nde fedde LGDH e rimuɓe hooreɓe laamu faddew wonɓe toon nde goppitta dendagal yimɓe wonɓe e kaso oɗo saaha gila hen dilloɓe e dawro ha eɓe gonaɓen saabu e wi maɓɓe ko ɗum wallata e tabatingol jaam duumide e nder Guinée Bissau